Assalamu alaikum wandiraɓe yeɗi Mali. Min calmini moni fof e mon. Min calmina joom wuro e imam dendagal mawɓe tedduɓe wonɓe ɗo heni e sukaɓe dendagal Yeri Mali naaɓe wonɓe caggal leydi. Somi darima nder Bakel walla nder Ɓundu mo miijoto Sénégal naaɓe wondiraɓe mon sukaɓe mon wonɓe caggal leydi mbeɗa heewi yaade somi yeehi caggal leydi tawdeɓe e foyer ji maɓɓe tawdeɓe e galleji maɓɓe taw hakkillaji maɓɓe miijoji maɓɓe fof goni ko ɗo e guri ɗe. Mi jettimi gueɗimi namnade ko forage o beel ko laamu waɗi ɗum ɗo mbeɗa jikkuno jabate wiye ko wonɓe caggal leydi mbaɗi ɗum rendude he ko ndendin ɗon ko ɗo henni onon wonɓe ɗo henni. Namnimi beel poste de santé no ɗo walla beel école no ɗo e mbi ko classe uji ɗiɗi goni ɗo henni guila 2002 nde hen laamu wayri ɗo wadde hunde firti ko seɗen jetto sim alay saago ciftoren gonɓe e caggal leydi ganduɗa henni hono mbirum ni sa tawi toon soɓe jogui keeɓi jobdi mabɓe so diwi keeɓe joɓata ko ɗeɓe leeli keeɓe ñamata e transport mabɓe ko ɓuuri ko hen hewde keddi ko foof ko ɗo fayi e jomumen ne jii toon ko ganduɗa henni ene weeli e gurdam ene yooɗi mataw sonno ko jarribaɗo e aduna tan ma yaha e café ji yaha e hôtel aji ñanto kono ko ɓuuri ko hen hewde keeɓe golli toon ko ɗo fayi. ɗum waɗi noon gouvernement Sénégal ala droit so tottama jawdi Sénégal en fijira ɗum walla en nemo hen alors que jawdi miskineɓe ganduɗa en cohli ndiyam cohli courant cohli safara te keɓaɗe. wonno koyɗamen balɗe ɗe ɗo ko nani programme capanɗe jeenayyi e goho milliard ganduɗa henni guila laamu Macky Sall haade yaade nden signano wiya guuri ujunere e temedde jeegom en foti nannede courant. Jomumen totta avance démarrage ganduɗa henni ko capantati e jeeɗiɗi milliard ɗum so natino ɗo fotno ɗo nadde kala tawanno guuri temedde jeegom au moins jasi fuɗɗima. en mbi hen nder ɗum kamɓe haɗeɓe gollade meɓe ƴeewo beel ala ko ooñi hen nder programme o e onca ɗum woni en mbino en mbaɗi renégocié hono ko wayni wuuro mon Yeri Mali e bijji mbiɗon fiji bijji e Sénégal en mbi guuri ganduɗa henni courant o no rewtoto no riftoto en taw jomumen keɓani ene hani ƴeewe beel ɓenne no nannira e programme o ɗum woni ke mbino e mbaɗa renégocié totta mbimi capantati e jeeɗiɗi milliard ɓuuri joni timma hitande e feccere timmi ɗum ni capantati milliard uji totta entreprise Espagne fonno ɗo liggade guuri ɗeɗo henni ha ɗo kaldeten hanki suka gardiɗo Azer en jii ɗum yeehi banggue Linguére to en haala kono goni capantati tan walla ko manque capantati guuri e puɗɗi hen gollude hitande e feccere seɓe namnamɗo kalis naati ala foof dalillaji ɗeɓe kalta taw yiyaka kam he terrain o ɗo wuuro ligga taw ke programme o ɗon sona en mbi capantati ndi ganduɗa henni jeeyano ko ni he programme e fuɗɗorde hanno kam so wi en mbi eɓe gonca guuri bayɗe no guuri mon ɗe ganduɗa henni courant riftima ɗumen eɓe jokka ɗumen hen ɗum kam en famni en amni ko ɗum woni lawol effectivement on pota jabde e jabnaki courant iwo ɗo henni yaaha kusan waɗa 20 kilométres e nder ladde nde taw ene jiimi ene riwti guuri hono guuri mon ni te natani ɗum min woni ministre énergie mi yahno voyage nokku en mbi kam won wuuro gon ɗo henni nen a 500 métres potoji ɗi fayi wuuro wongo mi ɗum wawa gasde mi jeehimi ha jiinimi hooram comme nodduɗoɓe sur le champ mbimoɓe ɗum kam ko wayni wuuro ngo ɗo yen réglu ɗum kono ko wayni jeltinen ɗum e programme uji men kala ɗo courant riftoto kam yo taw guuri ganduɗa courant o jiimi e mumen en ɓenna yo guuri ɗe ɗon serve
hono noon kadi e banggal ndiyam ɗam on wasta on nani mbeɗa haala ɗum ñanden ndiyam ummo ladde guerre dani maayo lak wendu ndu dani maayo ngoɗon ladde guerre o heɓɓe ɗon en ngala ndiyam walla so mbaɗama branché en jooɓa métre cube 150 riwto guri kewɗe ganduɗa ene jarta ndiyam pour Dakar naaɓe yo servi walla Diourbel naaɓe walla Touba naaɓe walla Thiès naaɓe taw kañumen keɓani ɗum foti iwde e Sénégal saabu que constitution men wi Sénégal naaɓe fof ndendi poti te kalis gollirteɗo o ko kalis Sénégal naaɓe fof waɗi mbinomoɓe kamɓe laamu kesgu ngu ɗem gari son jiiɗi oñtude ko wonno ko ɗo son jiiɗi fewnude yen mbaɗ programme ganduɗa enen député ji caggal député ji dokkirta yamrore gouvernement rokkude ɗum budget ene cuusi wiide gouvernement budget oɗo ene kalis Sénégal naaɓe ɓeɗo ganduɗa minen jotni ɗo Sénégal naaɓe minen taƴat hen ko hani e ko hanani yo guri ɗe fof keɓ ndiyam e courant yimɓe fof on banggue kam pota wonno ko wiya ko constitution men enen fof poti e leydi ndi enen effectivement poti e leydi ndi kono noon tawi onon noon tottati capantati e jeeɗiɗi milliards hitande e feccere on mbawa hen hollirde ko ligguiɗon ko wona ko tolni he milliards e feccere capantati e joyyi keddiɗi ɗi fof on mbawa hallude yimɓe ɗo rewi ɓen kam wona ɓe heɓen padate jubbanti manam oñtude kembi ko wona ɗum waɗi mo nawiɓe lawol mo waɗi porté plainte woni joni lebbi ɗiɗi walla tati caggal no wullimi assemblée nationale ha tempimi e kori nawi ɗum plainte to pôle judiciaire financier onon gandi laamu Sénégal kam wona lawol Sénégal wona lawol meɓe beela eɓe cok dossier men beela yaw dossier men beela ko noon eɓe jaɓɓa hen koyɗe mabɓe walla ɓe mbi eɓe pawa hen junngo maɓɓe noon wiyete français poser le coude woni dossier oɗon kam ɓennata amen jakori noon dossier oɗo wasata ma wod ko waɗa hen kono hatta minen jaahe terrain o minen kalde presse o minen kalan Sénégal naaɓe yo goto fof fottu haqqille mum yo goto fof e réseaux sociaux ji ko wawi haalde ɗo wawi haalirde fof ene wawi haalirde fof yo wat dénoncé o injustice manam yo wi yaadani hen ko watte ko ɗo hen ko wayni ko gurton ko sen ndendi enen Sénégal naaɓe fof ɗo ndewimi ɗo fof jeune uji ɗi gone réseaux sociaux ji en ngullo kala ko gurton ko ɗo hande ɓeɗo e pilmi ɗum yo jeune uji ɗi mbaɗa hen commentaire uji mum mbaɗ ɗum partagé ya partout so ɓooyi kamɓe alay saago meɓe jetto mon ɗum tan woni ɗo heni député ji so dewi campagne électorale min comme député kono wona député ji fof poti wiyani min ɓurde kono kam no giwanmi nde assemblée nationale haɗam nadde hen nder guri ɗe mbeɗa ƴewdu programme o yarate wi kala député mo ganduɗa heni ene yanna programme o nene lawol yo ar hollami onon député moon mbeɗa andima mbeɗa andi indi makko mbeɗa andima député moon gonɗo ɗo ha joom doole wona on gen mbeɗa andima mbeɗa yanna noon e aussi mo wi omo yaaha mbimoɓe sewi onon janna milliard uji capanɗe tati e jeeɗiɗi ɗi nan ligge he terrain o on sako guri kewɗi ko sukaɓe sagateɓe hewɓe liggoto hen mais sen jeehi men jiiɗum gare kolle kam ɗum woni min mbeɗa jeebi mataw min juumi mbeɗa yaade presse so tawi on kolli kam comme jumɗo ɗo alay saago mo nangga ɗum ɗo kam en gari en tawi jomumen nen liggo nokku ɗo wona so tawi noon en taarima ha on korima hollude kam min mom hollumon guri kewɗe ganduɗa ene courant o en fotno nadde toon te natani toon oɗo jeeyake programme on wuuro mon ngoɗo jeeyake Yerimalli jeeyake programme pawa mo kalanmo kono en fotno hen jeeyade kembi ko e mbaɗa renégocier contrat o eɓe mbaɗa rectification hani he guri bayɗe no guri bonɗe ɗum waɗi min daari ɗo hande saabu coyniɗo piluji nomen garatnde min jii ɓoggi mawɗi kembiyata ko moyen tension en yaaha mi riwtito wuuro waygo no wuuro mon natani hen en mbi noon programme o woni elle gonɗo hen amen pewdita ɗum amen ñawdude ɗum woni nannude hen guri bayɗe no guri mon wona waɗi kon koɗo heni somin jeehi kadi
mamen ɓur dañde argument ji manam dalillaji ganduɗa somin jewtide Sénégal naɓe min kalde ministre uji min kalde mabɓe télé je radio ji somi yi mo wat conférence de presse jaƴƴi somi iwi ɗo ko jimi ko mo haala ɗum wuuro mon ngo ɗo heni ma jeeye he ganduɗa mom winduɓe yoɓe nanne ɗum e ko mbiton ko ɗon mbaɗa rectifié ɓayri mbiɗon kon mbaɗoɓe rectifié wona Allah jarama on jarama haala ka fayida o foof ko ɗum wonno mbeɗa wawi ɓurdi jutnade walla ɓurdi raɓɓinde kono fayida haala ka foof woni 37 milliards men 37 milliards mo ganduɗa onon mon job so coodi CO ɗo taxe nen hen CO ɗo mo coɗɗon taxe nen hen taxe oɗon fayi ke budget état Sénégal son coodi diwlin taxe nen hen walla maara taxe nen hen taxe oɗon fayi ko budget état Sénégal son coodi crédit son jooɓi ordonnance son mbaɗi wayve hannde hay transfert wayve walla orange money on keeɓi temedde nayyi feftama hen temedde nayyi ɗeɗon ko taxe gouvernement Sénégal fayi en mbi ko 700 milliards eɓe coyni eɓe ɗamni dañde hen ɗin taxe uji ndendinte pour ñawnude caɗele Sénégal naaɓe ɓayri noon onon mbaɗa cotisé te so woni ñamale 37 milliards walla 91 milliards uji sen jooɓe onon jeeye joɓeteɓe e joɓoɓeɓe onon kaani ittinede hen gueɗal mon ko ni woori ɗum woni état ɗum woni république so wiyama un peuple un but une fois enen foof nendi poti tous les citoyens sont égaux devant la loi etc foti que ndiyam e courant kam ko foti réglede yimɓe foof keɓa ɗum kalɗo Sénégal naaji heedi heɓa ɗum sona kañum wejjola tan yeehi e nder ladde waɗi toon gurel mum on kam wawa wadde garantir que so Salif iwin ɗo hannde wi seki tan wiyen wona joom wuuro yeeha waɗa gurel mum ɗo e 100 kilométre on kam wawa addinede toon courant e ndiyam kono kam guuri ganduɗa ene ko guuri keptinaɗi yimɓe ne goni toon ne guuro ne liggo ne ndema ne mbaɗa goɗɗum ɓenen kande dañde courant ɗo jofnirami ay guuri mawɗe ɗe leyɗele mawɗe ɗe ganduɗa eni jomumen en gandi ko droit mi gonimi nde e affaire télécommunication to wiyete ko to Suisse won janoɗo e dow hayre hoɗoy toon wi yo addane toon courant e ndiyam mbaɗoɓe e courant ndiyam ceeli mbi ko so tawi aɗa jogui milliard uji min poɗatma so wona ɗum an wat toon débrouillé o rewi ɗum o nawi ɗum e ñawore ha to dow en mbi ɓayri tan eɓe dokkimo droit hodde ɗon te ɗon hay goto haɗani hodde ɗon ko hoɗorde kala ko hane e makko en foti tawdemo toon ko wadde yooɓe gaddanmo toon en réseau makko électrique e réseau ndiyam ɗum woni leydi ɗum woni démocratie mataw enen nan doole men tolnaki ɗon taw kono kam en tolni so président de la république wi en daño auto ganduɗa ene mom artu hen million ngaji temedde mom haala ɗum assemblée nationale onon foof nanon o jooma e mbiɗo kañum ko rupture addata so député ji mbaɗi en codne auto ji ganduɗa ene ko milliard uji taw yimɓe ngala ambulance so premier ministre en ɗanno wi en waɗa jet privé en ɗanniro no welra hono chef d' état kalis oɗon taw ittete ke cotisation ji men ɗiɗo heni pi men ɗiɗo mbimi kañum rendinte won budget Sénégal en hani taw jomumen kam en dañi ndiyam en dañi courant ɗum ɗon woni koyɗe men ɗo heni te wona koyɗe politique ko koyɗe daranade leydi mum daranade hoore mum haqqeji Sénégal naaɓe ko ɗum imam wi ɗum ni wona kene ñaague ko kene heptat ɗum noon ko puuson député ji mon puuson maire uji mon yo kaal ko woni ko haajuji men so jettima assemblée nationale yo kadi sen goto mbaɗa haqqilli ko kalis mototo wona ko wodde tan ko wela Diomaye walla Ousmane Sonko kono ko wodde ko ganduɗa ene alay saago au moins yimɓe foof dana ndiyam e courant mi haalino ɗum assemblée fuɗɗorde nde ɗo mbimi ken patɓe wadde loi enen député ndewen ɗum ɗo e duuɓi 5 taw Sénégal naji kalɗo wawi wonde dañi ndiyam walla dañi courant haade président dañde avion en ɗanno haade o dañde sodde auto ji milliard haade député ji sodde auto ji milliard uji yo Sénégal naji foof kalɗo woni taw dañi ndiyam e courant ɗo e duuɓi 3 walla duuɓi 5 mbaɗen programme o hitande foof ɗum foti yaltinde hen Allah jarama on jarama no fewi